tolo oron nganden ko be bari do ko we bari nando wala biye mudum ko 300 so 400 ara wala ni liste na fitu yittu murumu liste bana be batte haqillaje docteur be modon batte haqillaje mawbe modon ko dinum do fa atana ko fof atana ko wala surtout rewbe ona feni wala surtout ko rewbe be kam ni pala kam ni gara para ona handi be ko non jibi para ona handi be ko non jibi dum non on rewbe salam kala dakka docteur be kala minana to minana hayta dakka docteur be kala oga ko ni muri rewbe mo be kala dakka docteur be kala abala jay bismillah ma ren pudo golle Allah jarama jafo dam barwana kaf ana yalti paf fukki ala ferdi Abdoulaye Jay curte dari Abdoulaye Jay ko loti belal teri fukki ala jarani ko enen beyde don wala ko enen batte hen goddum kala kala no radio boyteri ha teke dimasare to wori bir jammo ko yontere makko aran Joni saga ndedi wase nyidu yaro wal yo sebo ya ci jak mako rek Musa wat Musa allo Musa yow Jodo kango na daro yo je tudi don gore ma sebo ni ko dali sebo am ko ma do maximum ami do wal technicien adana de ko sani sen ala problème so mi to mo ko ma ko Musa yow ndo je tudi est ce que répondre normal mo répondre bay so fait Yo wase ana soko tripi mbida No. Yo Musa Hey Allo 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 DJ Musa, mewino ya Allah watame nyunyu, watame nete
no fondu kange e Mariama ami jiwa e leydi Murtani mi juuro nokkude wiye lik sayba ɓural yero ciptiedari hono nooma e galle mama sifto nooma e galle mama kumalleede ñañande galle mama sawtangono ɗo poro ɗo e nokkude wiye lik sayba wuro Saydou Baba yero baba nananoma jabar galleji kala nanama ɗo e lik sayba hettima e taari lejjitake ha abada ni wano e Fuuta e Kumbaru ko calli wulle ko gaƴetane malle sambe hunderteɗo ni wano e lelowal womi e sakatare Wokutedo yamba bai sana sababu kuyashiro. Ande non mi sita non mi daro on jamba baba mi Ablaye yilli Lik Sayba Baba ayi sana sababu kuyashiro. Lik Sayba non tada kay diine tada kay aada tada kay dawrugol tada kay final on baylani jikku on baylani baadi kono hay gote mon faytaka non so hoɗama daña ko mija kono daña kadi ko siftora hande noon mi jekkon darol ngol ko gilli kadi ko aadi so neɗɗo ala yitte ala aadi ala fimde haydara wonani kala kana waɗa ya raw aɗa jogui fimde so neɗɗo nandama e weedu hay sono ɓiri yo tappe mo tawi on Lik Sayba yitte mon e gilli mon wona gilli ndiyam laana ndeƴanɗo gotel wona gilli wuga e sammere ala gilli mon wona gilli wuga e sammere laana duri laana cipti e daari duri hono laana ka tiidi ɗo ko teeri ɗo laana ka duri ɗo kadi ko teeri cipti e daari ko onon pinal ko onon kandi mon ko onon so nelimi so nelani min somi jehima min kaldo hoori miñum lamɗo lam miñum kalo Ibrahima modi jom sey jom joni noon hono nangantimon jeydarangol ko desaɗo jeydarangol ko jogiiɗo jikkiti walla ma aresi kono noon wanna men kala nde jiiñaji tuurti anda ko jaygol sakki las hunde fo e sababu hol jeyde kala ngal Ablaye jayi ɗo e Lik Sayba tan sama ɗeɗo tan sama ɗeɗo Amadou Tijane seri ɗo noon koko ene woni e joom suudu makko tamani hiilani o ara e joom suudu makko yeeso ngone mawli o wiyimo baba galle o wiyimo nama o wiyimo baba galle seke mawɗo Ousmane Dieynaba sesi Ousmane gendiyan kagal wona wutte ko jiijam